habaru belɗum Luka windi. Luka raari boɗɗum nder habaruuji bindanoɗi nder jonde Yeesu o hawti bindol maako. Habaru ɗum o fuɗɗiri ɗum daga dow hoccere Urusalima, hoccere nde annabo'en Israa'ila mbi'i Allah Jeymiraawo e hoore muɗum nyande go'o waroyay o tabbitina laamu maako nder duniyaaru. Gariri ndin woni haykaliru ndu ardiɓe diina ardoto. Goto nder maɓɓe e wi'e Zakariya nyannane mo huwa nder haykaliru ndu, sai o yi'i wahayu. Mala'ikajo wanganimo o wi'imo debbo ma'a dañay ɓiɗɗo gorko. Sai o wi'i ɗum ɗume? Goonga, Zakariya e debbo maako ɗum wi'i en ɓe nawyi ɓe keɓaayi ɓiɗɗo. Ngam noon Luka fuɗɗi habaru ɗum e mo siftorana en habaru Ibrahim e Saratu, mama en Israa'ila mawɓe, ngam kamɓe ma ɓe nawyi ɓe keɓaayi dayngol. Fuu e noon Allah hokkiɓe ɓiɗɗo Isiyaku, kanko woni pu'oɗo leñol Israa'ila. To e ɗo'o Luka yiɗi holla en Allah yiɗi fuɗɗa goɗɗum kayɗiniɗum nder yimɓe maako. Mala'ikajo hokki Zakariya inde ɓingel ngel Yahaya. Nden o wi'i ɓingel ngel hebbinay annabaku ngu annabo'en gaɗuno, mbiɗum goɗɗo waroyay nyalde go'o o siryo ɓiɓɓe Israa'ila ngam ɓe potta e Allah maɓɓe wakkati ko Allah laamoto Urusalima. Ngam e joni Romanko'en laamoto Urusalima. E njayri neɗɗo bi'eteɗo Hiridus laamotondi, hanko bo o kuwanayɗo Romanko'en. Ngam noon Ibrano'enko'en e tefa goɗɗo laamoɓe. Ngam noon ɗum habaru ɗum kayɗini ɗum ko ɗume waylitoto Allah e dow laawol, amma noye ɗum wa'arata? To sey ndaren ji'en Luka hocci hakkilo meɗen o wurtini en daga nder Urusalima o yaari en to gongel gariyel pamarel gongel dow hoccere noddirtengel Galili. E ɗon en tawe goɗɗo surbajo inde maako Mariyama, amma woɓɓe mbi'amo Meri, o nootiɗo ngam tegal. Daga ɗon mala'ikajo wangani Mariyam o wi'i a dañay ɓiɗɗo gorko. A noddanay mo inde Yeesu, ma'ana mayre Ibraniyankore woni Jeymiraawo woni kisnowo. O laatoto laamiɗo bono Dawda, o laamato dow yimɓe Allah har abada. Mariyamu ƴami o wi'i no ɗum waɗorto, min mi meeɗay gorko. Sey o wi'imo Ruuhu Seniiɗo kokkuɗo yonki e jayngol daga nder niɓre no jiinoɗen nder deftere fuɗɗode suurawol go'o o wadday yonki nder reedu maɗa. Allah o tagay ɓi neɗɗo nder dayrugol maɗa, kanko woni kisnowo. Daga ɗon Mariyamu mo ɗum andano surbajo mo wala inde o wartay inna laamiɗo. Non ɗum waɗi e goonga o yimi gimol no o wontidirno ndenno nder jonde maako. Amma hande Allah Jeymiraawo ƴeftimo o warti inna ɓiɗɗo. Allah jippinay laamiɓe daga dow joɗolle laamu maɓɓe, o bo ɓantay ɓe ngalana e lesnuɓe ko'e, o umminayɓe, o waylita hakkilo duniyaaru. E gonga Mariyam no heɓay reedu ay o nanganaɗo Yusufu ɓe dillidi leydi Baytalami. Ɗum hokki doka nder laamolde Roma fuu dow hokkuki seede leydi. Ngam noon o moye so'o to iwoy ngam ɓe lime. Gariri Baytalami ndi heewi e hoɗɓe, ɓe keɓa suudu to ɓe jippoto. Ngam noon wigere to ɓe keɓi woni to mardiji mbaalata tan. E haade ɗon e woodi waynaɓe eɓe ndena mardiji maɓɓe. Mala'ikajo wanganiɓe o seññiti sai ɓe mbi'a e seyo nder jemmare nden e nder gariri Baytalami ɗum dañaniɓe kisnowo. Njehe nji'on ɓingel ngel on anday kanko woni kisnowo, on taway e ngel sawa nder limse e ngel wallina to ɗum nyamnata marle. Ɗum bo ɗum semtini ɗum. Ɓernde go'o waynaɓe ɓen ɓe looti koyɗe maɓɓe ɓe njahi to ɓe tawata Yeesu dañaɗo nder wigere to ɗum tindini ɓe, sai kayɗini ɗum nangi ɓe. Ɓe so'i e ɓe kayɗina e ɓe mbi'a ɗume waɗatane. Ɗum goɗɗum kayɗini ɗum ko mbi'aymi woni to ni Allah e waroya ngam hisna duniyaaru ndu'u, dana nihi o wardata o dañama to marle mbalata, to suka debbo pamaro wala garɗo gam seyo. Non ko mbi'aymi woni ko Luka hollata nder deftere maako e mo holla no laamu Allah wanginira nder lesnuki hoore nder ɓe ngalana. Ngam Yeesu wari wadda kisndam nder duniyaaru ndu'u e laawol lestinki hoore.